Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh bandiraɓe on pofnama on kelanama hayruji ɗuɗɗi ɗi duniya be lahira momoɗon biyeteɗo Abdulkadir Abubakar inchallah en mbiyo alhamdulillahi bandiraɓe alhamdulillah Allah lamiɗo e hewtine wakkati en gelɗo bo en gardi ha be vidéowol marngol fayida sosai nder whatsapp inchallah en kollan sirriwa gonga bo nder whatsapp hande to Allah lamiɗo hoddiri sirriwaji min meɗay hollugo sirriwa majum nder whatsapp inchallah bandiraɓe gaɗe muñal videoji men no pat man ɗo pat dillan to whatsapp ngam whatsapp on ɓurna yimɓe laati kutinirta ɓiɓɓe adama kutinirta gorko be debbo moɗo e famaro ɗum whatsapp on ɓe kutinirta sirriji ɗuɗɗi bo sosai ɗi hani kala goto moɗon kala kutiniranno be whatsapp pat anda sirriji majum kanjum waɗi mi accumi tokko waɗango en vidéo dow ko larani sirriji whatsapp inchallah hande en kollan vidéo ne a hosata a waɗa lamba goɗɗo mo a yewtiti taw to yiɗi ɗum debbo maɗa to yiɗi ɗum budurwa maɗa to yiɗi ɗum banda ko addama ko mirawo maɗa sirriji ɗi on gewtata mi hollan on lawol ngol on tokkoto jawon ciga sirriji majum je wala mo foti lara sirri majum inchallah sai an jomu téléphone foti lara sirri majum sirriji goɗɗi ɗon nder whatsapp woɓɓe feere ɗon ɓe giɗa waɗgo chema ha téléphone maɓɓe sakko goɗɗo hoce jaɓan nasta whatsapp muɗum an kamni ɗum hunde on marnde fayida sosai en nasta nder vidéo mi an holla on ne on gaɗirta ɗo majum Allah lamiɗo hoddiri amma hidde ko en nasta nder vidéo majum to a latake a keso ko baɗon no wondi biya min faɓɓi amma abonné ha chaîne meɗen je Fasaha TV miɗo tore ngam Allah ngam annabi Allah Usaini Habdu abonu ha chaîne majum hedi jungo yama yan haɗo waɗi s abonné si a ɓiɗa s abonné majum les vidéo man a tan ɗo waɗi like hondu ni a hawti a ɓiɗa do like majum banda je ɗo waɗi ni gal les hondu an ɗo jimmiti gal les ɗo je hondu an ɗon jimmi ɗon huciti dow ɗo kangel on ɓiɗɗata o garana min like mi hofnan mi helanaki on hayruji ɗuɗɗi sosai en nasta nder vidéo majum bana ni intro hatte gonda war haɗo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi ɗi duniya be lahira momoɗon bi'eteɗo Abdulkadir Abubakar inchallah mardani on be vidéol kesol dow whatsapp hande ma dow vidéo dow ɗime dow whatsapp bandiraɓe ɗum hunde on je en joɗoto en gaɗa kala ko gatten hami tammo ha kujeji réseauji ɗo ma wala hunde on je ɓiɓɓe adama ɓuri hutinirgo be muɗum ɓuri whatsapp ɗo bandiraɓe to ngam majum bandiraɓe mardani on vidéo dow ko larani whatsapp inchallah ni min kollata hande bandiraɓe yimɓe on je ɓe giɗa waɗugo mode passe ha téléphone maɓɓe ɓe ɗon derke'en be mawɓe rewɓe be worɓe ɓe giɗa téléphone maɓɓe be mode passe sam ɗuɗɗum sosai a jawa téléphone goɗɗo ni a fondana suga a tawa wala mode passe amma bo ɓe giɗa sirri jaɓɓe whatsapp je feere kamɓe pamana ɓe to bandam to a debbo ma mi hollete lawol ne a yata a suɗira numero gorko waɗa je on gewtida hedi whatsapp je wala mo foti lara gewte moɗon sai an to a gorko bo mi hollete ina yata a suɗira numero paya maɗa je wala mo foti lara ko on gewtita ko bo mi wi'a budurwa maɗa amma bo téléphone maɗa wala mode passe nder whatsapp ɓeɗon mbiya ɗo man ɗo lock chat mi andana mi wiyata be français ngam majum bandiraɓe nasta nder vidéo en gi'a ndara non haɓɓi latorago to a latake a keso ha chaîne meɗen je Fasaha TV miɗo tore a abona na to a keso ko da a nebina ɗo wondi ɓe meɗen amma yejjite a abonai miɗo tore a abona useni nasta gi'en tefen whatsapp meɗen bandiraɓe to nda ɗo whatsapp meɗen bandiraɓe en nasti whatsapp to ɗo kan ɗum group ji alal misali nda numero haɗɗo Muhammad Jafar ɗo mi yiɗi mi suuɗa lamba mako mi yiɗa ɓe ndara sirri am je miɗo yewta be mako masalan to a debbo ma to ɗum numero payama banni to a gorko kadi to a debbo bo numero gorko maɗa banni a ina dow numero go to a ini nanon
a nasta dow nimorogo bana ni. To a nasti a maɓɓiti banni a yi nda gewteji mon on je tokki yewtugo ko. Sai a wara a ina haɗɗo ha dow ɗo. To a ini ha dow ɗon sai a jippo les. To a jippake ha les a yi'an ha ɗo windi nda chat lock ɗo ɗo. Sai a wara a huɓa ɗo. To a huɓɓi sai a wara a iya continue. To a yi continue ƴamete a wata unprint. To a ɗon no be unprint ha telephone maɗa. To ɗo man on hollata maɓɓi gewte moɗon je on ɗon gewtida be mako kanko kam. On gi'an lamba mako ɗon no ha kelke pat haɗɗo amma lamba nga dilli. Wala mo andi kar ka dilli. En tefa bani moro oɗo bo en giɗi en maɓɓa. En ina banni. Bana mi holli on go songaro on iya haɗɗo. A wata unprint. To shikenan maɓɓi lambaji ɗiɗi. Lamba ɗo a yiɗi maɓɓaka a waɗa banni man. Ai ha ina ha dogo. Lock chat a maɓɓa kankam a waɗa unprint maɗa. To en maɓɓi nimoroji tati. Enen waɗata en keɓtira nimoroji je en maɓɓi ko. Na on giɗi kala bo. Ni a watta ni. Ta a foɗi a yottake ha dow ɗo a yottake a yi ɗo ɗum feng. Sai a nanga a iya dow telephone maɗa man ɗo ni banda. Ni ɗo na nda a ini na. Sai a wara ni a fota gal les. To a foti gal les ni yi'an nda locket chat. Sai ya ha locket chat go. Sai a waɗa unprint maɗa. To a waɗi unprint man ni nda nimoroji ɗi a tokki waɗango no modde pasgo. Ɗi a maɓɓi go fu ndari. Nda Muhammad Jafar je en artino nda taqiyu nda fasaha. To sai a nasta a lara gewteji on ɗon gewti. Wala mo foti heɓta ɗo majum ɗo. Ko da jawmijo heɓti a fotai maɓɓita. Sai ta waɗi bana mi holli maɗo. Sai ta waɗi unprint maɗa. To unprint maɗa bo wala mo andi wala mo foti hutinira unprint maɗa sai an. Yo ta yiɗi e fasugo bo sai a wara waɗa ni. A hoca a wurtina banni. Haɗo. Sai a wara a itta. Bana a yi miɗo waɗa ɗo. Kala lamba fu banni a yi nga ko nga dilli. A nasta kala lamba fu ha je a yi a wati a huɓɓi no go sai a wara a nyifa. Ha nyifugo bo ƴamete unprint a waɗa unprint maɗa. To telephone maɗa to wala unprint bo hollete pellel modde pass tan tasa sai a waɗa modde pass maɗa. To timmi banni ɗon ragare video meɗen je hande. On kofnama on gelanama hairuji ɗuɗɗi. Sai to en fotti ha video je yeso inshallah.